يقول حامد بن عثمان الشهير بحب شيخه محمد البشير kala ɗo nanɗa journée fraternité de musulman hakkille ma fof ara e ceerno hamidou yaraban on kewmi wiide dokkaɗo kolaɗo kormaɗo biɗo wonde ko diine e ndimago mum ɓurani ɗum kala ko jiiɗa omo nodda dendagal ummatul l'islam ziyar annuel ceerno hamidou yaraban baɗowo hitande kala toon to Scat Urbam programme o ko ni woni ne lelori le 11 novembre 2022 ɗum ko hadratul juma waɗete le 12 novembre ko ziyar et cérémonie officielle le 13 novembre ko consultation gratuite ne tawno eɗen gandi ceerno ko ceerno jurum dere dillowo e social ɗum waɗi noon ziyar makko kala omo walla hen ɓen ɓe gandanɗa hoorema juuɗe mumen jettaki keceji men ceerno hamidou yaraban yo Allah jullu balɗe ma moƴƴina battane ma bandiraɓe musidɓe so tawi darogal diine l'islam ene darte sa hawri e ceerno hamidou yaraban janggo بسيفه وعلمه وكفه